bibiya ɗum ko majjum duuɓi majjum ne ɗum waɗi ɗum ɓuraa duuɓi ɗum to kam fullo wala no hewta ɗum warana fullo e wondo so nde fullo e wondo noye jonde maɓɓe wonno hakkunde maɓɓe ɓe jogi e majjum fulaako tanto fullo hannde jogo tan no ɗum wiyama kayna waɗa fullo jogo Allah hayna fullo jogo fulaako tan e jiɗi ɗum waɗata fulaako hollayima gujja fulaako hollayima fuɗa goɗɗo fulaako hollayima cuutoɗa goɗɗo fulaako ko holluma hanjum woni giɗa kala komoye bano giɗirɗa ta a yiɗi jam a yiɗan komoye fulaako hawti en tetire yeeso maɗa woni yeeso koɗo koode derɗiraɓe assalamu aleykum barka meɗen fottuki nder taskaram koɗo koode ka nde asewere ha balɗe gaɗani ɗum waɗi mofde fulɓe e diwal filato nde dental fuyoda noddi to ha wakkatire mofde nden koode radio e tv international abuja heɓi hirduki jagorɗo yaadu ndu o radio derke en filato e way umar e moƴƴitinen jonde ɗam nanki no hirde amen lattori bano anduɗo hannde waɗi hajje awride nde kawtal derke sukaɓe filato nde yooda waɗi ha ɗon wuro somi ɗo wondi ardiɗo fedde nden malla ardiɗo dental ngal ala seni ko a ayni inde ma. Assalamu aleykum ummatore daroɓe min nder e yaasi inde am Oumar Yousuf Aboubacar maɗo kanji ƴewa Oumar woni laatiɗo ardiɗo dental yooda dental Oumar koko foti hakkillo moɗon ha tigguɗon ndu yaadu ndu sukaɓe filato so bananno komoye hande ɗiɗi no gas ko sali no gasi goɗɗuma kono waɗi to leydi filato kono bonaji korkoraɗa ɗum an gaɗa ɗum ɗon min jii ɗum acca worɓe ɗum wara worɓe ɗum acca rewɓe gala worɓe ɗum wara dañoɓe ɓe ala ɓikkoye wokkoye ɓikkoye maya acca dañoɓe woɓɓe bo ɓe soyne jawle maɓɓe pat ɗum waɗi goɗɗe ɗum wara ɗe ɗum soyna yimɓe ey min jii to minon sukaɓe minon goni gaɗa koye hani min gaɗa ɗin min nato min balli ummatore am iri min soyde nde heɓi kanjum waɗi min pampantiri min fuɗɗi yaadu ndu ɗumɓe ko kaali ko hewti hannde en kewti duuɓi ko alhamdulillahi e seɗɗo komin woodi komin defi min mbawi min gaɗi hunde ɗunde sede min mbiya Allah ɗo ko wonno ko Allah minna waɗa yimɓe gaɗa ka hokkugo min bambol ɓaawo ɗum min gaɗa ko ɓuri komin gaɗi ko ha mofde nden nde gaɗuɗon hannde bano mbiɗa on gaɗi kuuje fuɗɗuɗi musamman ma ko kolluɗon ummatore yaltirɓe ha mofde nden ɗum kolliɓe iri goɗɗe kuuɗe ɗe yooda waɗi ha filato ɗon jeehi nokkuje feere feere eko lutti koko ɓeydantamin. Nam wonde hunde ko welniya e nde modde nde min gaɗi hannde mi wawa mi wi'uma wala wongal dental keeɗungal waɗi ko nandi e ɗum to ngal nden yimɓe yaadum toon ɓe gala to pilato to ɗum inni pilato wala gaddoye inde fullata e hannde ɓe tabbitine nde faafuɓe pilato joɗake tasdi kawti wonde ñandere nde ɓe itti gomnati Najeri gomnati leydi pilato fa andi hannde ɓe ɓurtuwake gaɗa ñalande maɓɓe to minon nde hunde ranirande min nden ta laari dente meɗen en mari ɗe feere en ngoodi ardiɓe ɗe feere feere ta laari hannde bono a yii ardiɓe dente feere feere komoye kala komoye yaafiniri dental muɗum jogata ɗum kulturaɓe anta a waway a laaray ka boɗɗum a yiya wala ko hawti nde hunde nde taskol ngolngol yoda waɗa to minon min jiya min kawti yimɓe meɗen wakka nokkure feere goo babal goo kanjum woni ko ranninantan hande ko kanjum min jiɗi gaɗa ka goo noddago amen woni ardiɓe en jaatinir inde dental ngal arteɗe en gaɗa ummatore men to yeeso
to en kawti bo en kesiday. So ɗume woni tammude fiyoda gannane ma kala yaade fof woodi ko tammi ɗowtugo woodi ko tammi waɗugo. E aran fiyoda ko waɗi min ɗuɗɗuɗen ta laari bana en ngari en mari local government feere pullo baññe anndano goɗɗo baññe toon anndano e inde nde nde fiyoda nde hawtini nde lemaaro min garti yimɓe anndondirɓe mi wawa mi wiima jotta wala kala local government hawta mi wiya mi heɓɓi wugo pullo goɗɗo ɗuwan mi haɗaɗawta leydi goote ɗiɗi sakirako amen min hawti sembe min balloɗe min ɗum ballodira min ki'a miñiraɓe amin ɓe hamɓe ma ɓe ummoake ɓe kawta hoore nden bo min tefana ɓe admission ɓe mbaɗa yeeso ɓe jangirde kala gartoyɗo ko anda nawa e ɗiya kuugal gomnati woni ko watta ɗi ɗo e nden jangirde e woodi ta waɗinde a wattoy ko okkata wuro ɗon to ɗuuɗa ummatore min e bukati nde so minon kadi ɗon to bone fin rewɓe a yahata waɓe babal feere ɓe jooɗi woɓɓe maɓɓe ala kare to ganni maɓɓe woɓɓe maɓɓe ɓikkoye a yiyay paɗe kare ɓikkoye a yiyay ko ɗume eɓen yaasira simmoye kam en keɗotoma gomnati waɗani en keɗake duuɓi ko haali tuuɗɗi ko ko ɗum waɗani to e jooɗoɗen mbi en gaɗata e majjo hanndi waɗi e ɗum yen wallodira wallodira ummatore sannan fammi ɗum famtina ummatore tan jogoɗen janngirde ummoɗen tasken janggen janngine ummatore nden bo kadi ɗum wallodira hunde mo soyal e ɗum no gaɗeten Allah hoynagal no gaɗeten ballenmo to en accumo kanko o warta ko warti nden enen ɗangoɗan e noy tigotirde ƴeeñ en kesiɗi ummatore meɗen risque nafti kotoy e wiya en itti talaka en ɓe mara ɗum taskol wongol yoɗa nden ko moye anndi wi jonde jam kayre na ɗum nde neɗɗo bo na ɗum nde gomnati tan jonde jam ɗum nde komoye e gaynako e birowo e gaɗowo lumo sippo ko ɗum moye ma okki wallinde muɗum ɗum heɓa jonde jam so ngal dental emin jaa min gaytinana en enen fa ñande fini en goodi jonde jam en jonde jam en jendudata ñande bokatin fini en ngala jonde jam to ñanden fa nayi men en gaɗataɗe to jiiba to giɗen e majjum noye gaɗeten ƴen en joddake koye men jamda jam hakkunde men enen koye men nden nan noye joddoriɗen jam e ummatore wongol leñol feere feere ngol jooɗi Allah ko hawti ko wari tagi en o wi o tagi on e leñi feere feere to leyɗe feere feere o diwe feere feere ƴen andotiro nden mo wi ko ɓuri goomoye nder ɗum kanko ne ɓurɗo ɓurgo Allah na ɓurɗo min leñal am woni ngol ɗaari woni ko woni ngol o kuma o ɓuri o immi o ɓuraayi o ɗum e falko mi inna e kanjum waɗi min tiggingal to alhamdulillah e ngal dow ka dibbol e ngal yaha to naam to no jiiɗa nde latti hannde on keɓi on gaɗi mobde nden ma na haa toon yaasi Jos nder wuro Jos ngam diwe feere feere haa Nigeria a nanan iɗum wi'a fulɓe ɗo woodi moftorde dental kaza waɗa e moftorde amma komin mi waaway mi wi'a mi meeɗa mi nana ɗo wiira moftorde haa Jos nde fulɓe de ɗum noddata leñol diga ko ɗume local government ko mi wi'a kala hukuma pamara fuu ɗon ma ɗum wangina mofte nden ɗon duniyaaru annda ɗum waɗayri so nonanɗa nde jiiɗa on gaɗi bo ɗum notake on local government moɗon pat wari ɗum jabake noddandu maɗa ko nga wala ko mi wiyata mi fota mi heƴami holla laabal ɓernde hannde e barka ɗum ummatore wari won e noddago ngo min kawti min gaɗi ko ummatore kali ko waɗata hono leydi ndi ko ɗume saɗi wayi wala ko min mbiyata sede min mbiya jomirawo seniɗo ɗawtana kowa barka waɗana komoye barka to woni ko nanno ɓe gari jam min dow ɓe kota jam ko nanno bo kadi ɓe gari ɓe gimin min kuugal ngal min funa ko yodata no watta min kolliɓe seɗɗa e kuuɗe ɗe min gaɗi min miccitinaɓe to ɓe footi kala komoye laato ambassadeur amen ton to faamina fantina faama hanum on ya fantina o nden noddanani yimɓe ɗum wara ɗum tiigo ndu yaadu ndu yaadu ɗum laarandu gon fulawo
fulaku woni wala dental ko hawti fulaku ɗum ɗiɗa sakiraku ɓe waɗa ɗum kanjum ko moye leñol wala goɗɗum wala fatani gaɗan ko boɗɗum ko moye e onon ɗuwoyɓe Abuja Jafar Nasarawa woɓɓe ɗuwoye Bauchi woɓɓe ɗuwoye Kaduna fotani mi lindal ɗum yimɓe dañuɓe ɗum yimɓe minnuɓe ɗum yimɓe laatiɓe ɓe wala haade maɓɓe to wiyanoma min mbawi min gaɗana min hawtiri ɓe yimɓe ɗo hannde ka waɗo ka waɗata ko to duwa amin kanjum woni jango min mbiya fulɓe falmo ɗum nanata to Nigeria min mbawi min nottima bomo antake no jango amin ɗum woni fata to ragare fu koye woodi ko noddata koye woodi ko mbi'ata nder ko mi wiyama eyi gonga komi wiyata kanjum woni media yaasi e hannde wala ko wonni inde pullo ɓi pullo gaynako ko hewti media sa laara a tokki media ko yahata e ɗum waɗa sey jannga wala goɗɗo pullo mo firki wala goɗɗo pullo jannguɗo wala goɗɗo pullo bawowo na wala holɗo pullo bawowo hokkawal hinde nawrugo leydi ndi yeeso te amma fulɓe en kewi sey accuɗen ɓe numo yimɓe woɓe gaɗa woɓɓe na ɗum fulɓe woɓe gatta dow men sey accuduɗen ɓe e mawo kamɓe bo to media goɗɗo meeɗa e jokki yiide e pullo to na enen ɓurdi golluɗen ɓe nonno ɓe gi'ata to media na non mbawɗen enen ɓe ɓurtoɗen to media gaɗen golle meɗen boɗɗe kollenɓe ɓenɓe ene rano ɗum hande en na nonno ɓe gaddi media ɗum ɗum fo majjum duuɓi majjum no ɗum wayi ɗum ɓura duuɓi no to kam pullo wala no hewta ɗum warana pullo e wondo so nde pullo e wondo noye jonde maɓɓe wona hakkunde maɓɓe ɓeɓe joggi ɗum majjum pulaku tanto pullo hande jogoto no ɓe mbiyama kayna wa pullo jogo Allah hayna pullo jogo pulaku tan e jiɗi ɗum waɗata yo pulaku hollayima gujja pulaku hollayima fuɗa goɗɗo pulaku hollayima titoɗa goɗɗo pulaku ko holluma hanjum woni giɗa kala komoye bano giɗirɗa hoore sa yiɗi jam giɗan komoye pulaku hawti en ɗotiren yeeso maɗa woni yeeso am faɗol yeeso ma en wonan ɗum laato kanjum mi laarata amma yanande ma ɗum yanande to en ƴenɗotiri e ɗo yanɗan pulaku en hakkitana hawti en to en mbiya o wala to si sen accu goɗɗo naftira nder yulay hanka mi wiyata fu ɗo min gaddi ragare taskaram koɗo kode sande assewere to darde sobirawo kuugal am Muhammad Abubakar Bokos hoccanɗo min hirdene e higo hirde an on hanko woni ƴeeway Umar min Ibrahim Iromo dake koɗuɗo laɓangal taskaram kam mbiyani on taɓɓemi assewere warayde ngam nanuki pawol yeeso hirde nden ƴeeway Umar ardiɗo derke en malla sukaɓe diwal filato les ardugal fuyodda sey mi wi'a baalen jam.